Yeeyugol ñamaande ñamaande, non kadi haray dagataako. Si tawi noon serda firtugol ñamaande, firtira ñamaande, firtugol ñamaande nden, kono hara kon tigi jonni kon yata ajjal, ko ɗon e ɗon. Jooni si tawi o téléphone en haldino mo ko fin de décembre, 500 000. No sella ka firten, mana mi yoɓe ɗum ɗon ado fin de décembre. No sella. Ɗo ara konti firtugol ñamaande nden, ko na firtugol ñamaande ñamaande. Idan ñamaande yeeyataake ñamaande, ñamaande firtataake ñamaande. Ñawlotaake sharti kadi ñawlu, yon tigi ñawle. Ya ñawlu mo, sharti yo ñawle. Ɗiɗo fof haray ko e noone je gollondire woodunooɗe on tumaati, kono ɗon ɗon, l'islam on jaɓaali, dagataako. Wa ta'khiru ra'sil mali bi shartin ila mahalli salami aw ma ba'uda min al uqdati min dhalika. Ko noon kadi o addi ko dagaaki ko kadi fahin, fayre ko konti fahin, yeeyugol ñamaande ñamaande, nennugol hoore jawdi, hoore jawdi ndin, ɗum woni salam on, nennugol hoore jawdi ndin e charte, waɗa ɗum charte haa tuma hewtoyi ka salam on hettete ɗon. Jooni mi naɓi, mi wallini, en haldi, mi wallin kaalis coggu maaro dabbunde kama ɗo. En haldi 5 millions, mi jonni 5 millions fii saakuuji 30 e misal. Jooni on 5 millions ko ɗum woni ra'sul maali on. Ɓen ra'sul maali ma ra'sul maali salam. Mi inna a gasi mi, ko jooni ko non warten. Kono non mi jonnima ɗin ɗon wo dabbunde. Ɗi dagaaki. Mana jooni ko ñamaande, ñamaande. Jooni la ñawlima 5 millions, ya ñawlimi saaku 30. Dagataako. O wi, "Aw ma ba'uda min al uqdati min dhalik." Ma hay sina ha dabbunde, kono si hakkunde haldi fotti on, me hakkunde haldi fotti men on, e mi jonnoygol ma non mbuuɗi ɗin woɗɗondiri, ɗum ka dagataako. Anndi o wi no ga no dagi accindirgo no balɗe ɗiɗi ma balɗe tati. Maalikankoɓe tun dagini ɗum. Kono kamɓe ɓe dagini ɗum hakkunde jonnugol ra'sul maali on, mana mbuuɗi ɗin, hakkunde ɗon e ka ɓe haldi ɗon, no waawi wonde ɓe halda wona balɗe ɗiɗi so oya addoya mbuuɗi ɗin, ma wona balɗe tati so o adda mbuuɗi ɗin. Amma si ɓuri ɗon, ko ɗum o addi ɗo woni ɗum kadi hare dagaaki. Si ara woni yeeygol ñamaande ñamaande. Ɗo hay si ko balɗe ɗiɗi dagaaki. Aslan dagaaki ka ɓe serta, ka ɓe jooɗi, ɓe haldi, ɓe fotti ɗon, oya jonnaali mo mbuuɗi ɗin. Jooni ñamaande yonti sengo woto. Yo won jooni oɗa no jogani mo maaro kon dabbunde. Kono o hendike mbuuɗi coggu maaro kon ɗon e ɗon ka ɓe haldi ɓe fotti ɗon. Sina no yo ɓe jooɗo ɓe halda ɓe fotta. Awa jooni haray mi sooday maaro dabbunde e juuɗe maaɗa 5 millions, prix ha sabakari, prix dabbunde on. O inna awa mi jaɓi. Jooni noon ɓe serta ɗon, o yaha hendaaki mbuuɗi, no annda maaro kon kanko dabbunde. Woni bay u dayni mbi dayni. Dagata ko ka ɓe jooɗi ɗon, ko ɓe haldu ɓe fotta ɗon, o yaha yaltina ɗon mbuuɗi liɓa ɗon kelen kelen, o inna ehi. O inna awa jooni dabbunde e ñalaande kaarire, e lewru kaarire on aranay maaro mon kon ko ha sabakari. En wi ɗum ɗon no dagi ella wa ala e muɗum. O wi, "Wala yajuzu fasxu daynin fi daynin." O wi dagaaki firtugol ñamaande ñamaande. Wa huwa, ko wiyete firtugol ñamaande ñamaande, an yakuna laka shay'un fi dhimmatihi, ko nde laatanto ma huunde ka daande makko, ani mo jogani ma huunde, multazimun bihi. Fa tafsakhahu, firta ɗum ɗon fi shay'in akhara, e huunde wonde go la tata'ajjaluhu, tawa a hawjinirta ɗum, a hendata ko ɗum ɗon e ɗon. No wirda noon jooni mo jogani ma otowal. Yon haldi e otowal ngal o yoɓete ngal coggu maggal on fin de décembre. Sellata ka haaldo jooni awa, a jooni a jonnoyay mo terrain. Jooni, toggungal otowal ɗon jooni, jooni a jonnoyay mo terrain. Ta on terrain kadi na jooni jonnata mo. Ko ɓaawo lewru, ma ɓaawo lebbi ɗiɗi. Si on haldi ɗum, mi mana jooni fayin otowal ngal mo joganima, an kadi a joganimo terrain. Woni firtugol ñamaande e ñamaande. Amma si ko ɗon e ɗon, jooni a joganimo otowal, mana coggu otowal, fin de décembre, wiyen ko 30 millions. Jooni, mi faala, jooni ɗum ɗon, watten ɗum e o terrain ma wonɗo kuriyaɗa. Oy na awa. Jooni, au lieu coggu otowal ngal, jooni, e coggu otowal ngal firtire terrain on. Kono noon ko e yahu jooni mi hendo. Ɗon si ko jooni henda, ko jooni hara yalla ala. Woni fasku dayni, lakin muajjal, laysa muajjalan. Amma si ko yo won ɗon jooni hara, awa, on ɗon terrain kañum kadi. Coggu otowal ngal ko nden, terrain on kadi ko nden. Woni fasku dayni bi dayni, hada la yajuz. En faami ɗon ka? Maana si a jogani goɗɗo goɗɗum, si tawi wona coggu ko haalduɗon kon tigi tigi jonnatamo, ko goɗɗum ngo lontinantamo, wona ɗum no kadi yo wonu nden. Ɗon ko lontinantamo kon ko yo wonu ɗon e ɗon. Ko yo wonu ɗon e ɗon, sina ɗum hara woni firtigol ñamaande, ñamaande goo. No e ara kadi ka cewɗi. Jooni goɗɗo no jogani ma ɗo, 1000 dollars. Ko duwama hendade, jonnude ma ko 1000 dollars. Est-ce que no sella si tawi lajal ngal hewti ka halduɗo 1000 dollars ɗon, o jonita ɗum euro coggu muɗum ma franc guinéen? Si woni lajal ngal hewti, ko ɓuri sellude e konngudi karama ko ɓen hii, jon waawi laato inna, "Jooni, o ina ma ha, mi jogaaki 1000 dollars fewndu ɗo. Ko ɗum mi jogani ma, ko ɗum haalduno kadi mi jonnete." Kono no jogi coggu majji e franc guinéen. Fewndu ɗo, 1000 dollars on ko 10 millions e ɗum ɗo, ma 10 millions. Inna awa addu ɗo, ɗon. Kono ɗon kadi o inna ɗum ɗon kadi jooni haray ko nden. Ɗon on sellata few. Si woni sarf, wa laysa fihi taqabud. Woni cewɗugol wonaali kadi junngo e junngo, ɗon haray gasata. Ɗon haray ko ihin ihi, ko yo ad ɗon kisan kisan, coggu 1000 dollars on o jonne. So on watti ɗo ñamaande nden, hay si ko janngo ma faɗɗi janngo, haray dagaaki. O wi, "Wala yajuzu bay'u ma laysa indaka ala an yakuna alayka halan." O wi, "Dagaaki ka yeeya ko alaa ka ma, maana ko a mara. E hoore yo taw ɗum hara woni e timmi e hoore ma, maana ko be jonna ɗum jooni." Oɗo qaydu, "Alla yakuna alayka hala, ala alla yakuna alayka halan." Ko yaltini ɗo, o qaydi ɗo ko yaltini ko salam. Maana dagaaki ka yeeya huunde nde a mara, yeeya ɗum goɗɗo. Wi'aamo jooni yo habbo yaha ka maakiti ɗaɓɓoya. A mara. O ari, o landike ma ɗo, miɗo faala 12 ɗi téléphone ji ɗo. Ko jelu, inna ko haa saaba kaari. Honto ɗi, ɗi alaa ɗo jooni habbo lan, miɗo ɗaɓɓoyde. E wi ko fii honɗum wasi ɗum ɗo dagaaki. Piiji buy no nder ton, no jeyaa e mum, no gasa immoɗaa yaha tawa prix on ƴawiino. On haaldirino ga, téléphone on ko 500 000, yaha tawa ko 510 000. Ɗo, a perdini hoore ma, waɗi jofoyaagal. No waawi yaha tawa alaa ka maakiti few. Lanniino. Ɗo on haldi, on fotti, piri, on seedi, ngeygu fiɓike. Ɗo jooni ko bee jonnaamo ɗum. Tati on, haray ko heɓugol tono ko tawata garanti on alaa e junngo muuɗum. Ɓe maana heɓugol tono tawata si tana yanino e ɗum ɗon, na e hoore on tigi yanata. Ani tono ko jokkiti ko tana. Ko si tawino hara ko tana, mo tana o yanano e hoore mum on, ko on haani hendaade tono ndin jawdi ɗon. Al kharaju bi daman. Hein? Al kharaju bi daman. Jooni, si tawi, en waɗino misal, si tawi jooni, a yeeyi ɗo jooni téléphone ji, ma goɗɗo wii ɗo jooni no faala douzaine téléphone. Téléphone kala ko 500 000. Woni ko soodirtaamo. An a yeeyi 600 000. A heɓi 100 000 e nder ɗin téléphone ji 12, maana 1 200 000, a heɓi ɗum tono. Téléphone ji ɗi no waali ka boutique oya tawo, o annda o ri hiɗa yeeya ɗi ga. Kala ko waɗi ɗo, si goɗɗo wujjii ɗi ɗon, ko hombo perte? Ko joom majji na an. Si sumii ton, ko on ton perte. Idan ko kanko mo tawata perte on yana e hoore muuɗum, ko kanko haani heɓugol tono on. A duwaaka hendaade tono majji on ga, ɗi naataali e garanti maaɗa, immoɗaa noon yaha, ƴettoyaade e juuɗe oya, waafoɗaade, ara noon ye jonna oya ga, natta e ko haalduɗon kon, coggu majji on jonna oya. Taban no waɗeede no heewi tew. Jogiiɓe marchandise ji fanɗuɗi, taabu ma e conteneur mum. Goɗɗo no waawi arde ɗon o innama, "Ah, enen en jogii ɗo douzaine huunde kaari." Ina, "Hii, no woodi, no woodi." Maanaam no woodi. O wiyaali ko anndita yimɓe no jogii ɓe, o wiyata miɗo mari. O wiyata no woodi. Taban no woodi ka nder marché. On tuma de o pooɗa juulere nde, "Toole ɗo, toole ɗo, Alaaji en, toole ɗo, toole ɗo." O ndaara woodi ɗon ɗin. O ina, "Habbe ɗa, habbe ɗa, miɗo arda, miɗo arda." Ta on yewti, on fotti prix. "Miɗo habbe ɗa, miɗo arda ɗon, toole ɗo." O gasa waddude si hum ɗon, ko hilnoɗa. O doga o tawoya patron makko, ka o waafoto ɗon. "E, walla mi ɓaɗa on douzaine huunde kaari." Client no jooɗi no, "Yawne, yawne." Ɓe ƴetta, ɓe jonna. Prix on hiɗon anndondiri. Ɓe anndi ko ɓe wowno jonnide ma kon. Ko no woowiri noon nani? Ko no woowiri noon, hii no woowiri noon nabo. Dogoya, on tigi doga ara, tawa mo client mum no jooɗi. Yarino si ko gayni. E, en mba neɓoy. E, hey, ɗo hay, ɗo no metti yaade, yaade ɓijo wingin ɗo e ɗuma. O faamino ko magasin makko, yeeyo ƴettoyi. O adda, o waɗa e mbus poore, o jonni. Jonna mo mbuɗɗi. No waawi hara jonni mo mbuɗɗi law. La farqa, la yafruq. Foti a jonno mbuɗɗi si o yahi, foti o yaha o addoy si jonɗa mbuɗɗi, ngeygu ko haaldi fotti on. Ɓay tun on haaldi on fotti, tawi ɗum ɗon, ɗin ɗon téléphone ji na e compte makko ɗi woni, ɗum no dagaaki. Waɗi so yahi no tawi ɗin téléphone ji alaa. E ko haani kon, ɗon si na an muññanii mo, hay si ko Chine o yahanee ɗi. Kono ɓay tun o wii no woodi, on haaldi on fotti prix, hannde kadi na mbuuɗi wondi on. Na yo jonte mbuuɗi ma, mi faandi. Na mbuuɗi ɗi o jonnitete, na ɗum woni hakkunde mooɗon. Ko marchandise mo yeeyi ma on, ko on ɗon kala ka o waawi mo ittoyde. Donc ɗum waɗi, o wii dagaaki nde yeeya ko a jeeya, ala an la yakuna alayka haalan, hara na ɗon wonantama ɗon e ɗon ko ihi. Ko ya dogu ɗaɓɓoya. Dagaaki. Amma si tawi an e patron maɗa hiɗon haldi, ko cippinta conteneur on, o inni, "Ha, oustaz, ɗo faalan wallitaade. Jooni, haray ndaare ɗo, beru wo ko hato jinɗon, ɗum ɗon waɗon côté ɗo, daaƴon ɗon. Mi yeeyira e on prix hasaba kaari. En gros. Inna awa. Inna ɗo miɗo, de ɓe ƴetta ɗo douzaine 100. Ƴetta douzaine 100, da ƴa wallina da inna golloɓe. He, ɗum ɗo ko min jeeni ɗo nani. Ɗum ɗo koye konti an. Taw yeeyi ɗum ɗo, taw joni goɗɗo de. Eyo, ɗo ɓay tun woni e konti, a wi ko e konti an. A jeyi. Ɗo ɗa wawi gonɗum kala ka faami. Tabi ala sifa. Miɗo mari hunde kaari. Ko ni, e ni sifori. Awa. Ko jeli yeyata, ko hasaba kaari. A ɗuytu acca hasaba kaari. Awa, en fotti. Sawa a ƴettu mbuɗɗi si yahanɗa. Ma on haldu ɗon fottuɗon, doguɗa, yahanoɗa, adduɗa, yeeyuɗa, ella ala, ko kew ɗum ɗon ko an jeyi, ɓay Allah dandu, si ɗum ɗon wujjama, ma si sumi, haray ko jawdi ma perte. Al kharaju bi daman. Hein? Tayib. O wi, "Wa idha bi'ta sil'atan bi thamanin mu'ajjalin, fala tashtariha bi aqalla minhu naqdan aw ila ajalin duna al ajali al awwali, wala bi akthara minhu ila ab'ada min ajalihi. Wa amma ila al ajali nafsihi, fa dhalika kulluhu jaizun, wa takunu muqassatan." O addi masala goɗɗo goo, oɗo ko andira ko bay'ul ina. Al ina. Thabata anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, "Idha tabaya'tum bil ina wa akhadhtum bi adnabil bagar wa raditum bil zar'i, sallatallahu alaykum dhullan la yanza'uhu minkum hatta tarji'u ila dinillahi." Aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Oɗo ina, ko wi'ete ina kon ko ñawlagol goɗɗum e juuɗe goɗɗo, haldon prix. O yiltito, o soodita ɗum e juuɗe ma cash, kono hara ko prix mo hewta ko ñawlorɗamo kon. Misal mum, kañum e tawarruqu no nandi ha kono no serti. Joni, miɗo faala heɓde 50 millions, ko mi waɗira, huntira haaju an, ko mi ƴamira ma e alhaaliji goo. Si mi yahi, mi tawi ɓe ne ñawli ɗo 50 millions, ɓe ne, "Ɗum fewndaaki. Docteur, ɗum fewndaaki, fewnɗo." Mi waɗa honɗum, min moɗo mi yaha e juuɗe goɗɗo jogiiɗo garage oto, jogiiɗo parc. Mi yaha ɗon otowal, ɓe nani ngal otowal ɗo ko jelu, ngal Mercedes Elegance wal ɗo ko jelu. Misal. Ɓe inna, ngal ɗo, ko o ñawloto woni, min na hila fara ñawlani ngal ɗo nder hitande. Wene ko 50 millions. Min na o ñawlelal ngal. Na otowal mi faala koy. 50 millions mi faala, mbuuɗi. Kono mi ɓahora ɗa. Min na ñawlelal ngal. Ɓe inna mi ñawli on. Siiri min winda. Décembre 2020, haray mi addoyay 50 millions mi jonna ɓe. Jonna. Ɓe ƴetta ngal, mi huɓɓina, mi yaha seeɗa numan. Mi na otowal mi faala. Min, ndaaro ngal mi yeeyay ngal woni. A yeeyay ngal? Ko jelu? Min noon ko jooni ko cash goy ko ni, ni. Si mi heɓiri ngal 40 millions tun, are problème ala. Mo yoɓi ɗum. Na mi yoɓi. Ndima ɗon 40 millions, jonnami on 40 millions, joni taɓe saabi on. Ƴetta 40 millions mi yalta. Décembre 2020, honno mi addoyta? 50 millions. Ɗo ma'ana muɗum ko mi ari mi ñawlike 40 millions, fiyo mi yoɓitoy 50 millions. Ɓay noon fof no anndi hay booɓoɓe ɗay ɓe no anndi ɗum dagaaki, ko riba. Jooni fii munnugol gite karama koɓɓe, min waɗi ngal otowal ɗon hakkunde. Wayi wa so tawi ko ngeygu. Ko ɗum o wi'i, "Wa idha bi'ta sil'atan," si a yeeyi marchandise. A yeeyi o téléphone ɗo 1 million. Bi samanin mu'ajjalin. Coggu lajon, e waɗanaangu lajal, yani, hina mu'ajjal ko nden. coggu ndenwu. O wi, "Fala tashtariha," wota a sortu on ɗon marchandise dey, yani bi thamanin aqalla minhu naqdan. Coggu, kadi bi aqalla kono bi thamanin aqalla minhu naqdan. Coggu ngu hewta ko yeeyirɗa kon, hara kadi ko cash ɗon e ɗon. A yeeyi téléphone on 1 million, haalduɗon ko ɓaawo, ko lewru o yoɓe. O wi ta sootu on téléphone ɗon, coggu ngu hewta ko yeeyirɗamo kon, hara ko ɗon e ɗon cash. Wota a yaw soodita on téléphone ɗon 800 000 cash. O wi haray ɗum dagaaki. O wi, "Aw ila ajalin duna al ajali al awwali." Ma sooditamo, imma sooditamo ɗon e ɗon, yeeyamo 1 million, ñamaande, o ñawloramo 1 million, sooditamo e juuɗe makko ɗon 800 000 ɗon e ɗon. Ma ɗum, haaldon ko ɓaawo lebbi ɗiɗi, o jonto 1 million o. Si lewru feƴƴi tun, sooditiramo 800 000. Ma ɗum innamo jooni, a ñawlirimo 1 million. Innamo jooni, miɗo ñawlirma o 1 million, ɓaawo lebbi ɗiɗi yoɓaami. Jooni mi faala hettugol mo ɓaawo lewru, mi jonnete 800 000. Dagataako. Si woni tun hewtaali lajal ngal haaldunoɗon ngal, tawi coggu ngun hewtaa kadi ko yeeyirnoɗaamo kon, haray oɗa moofo maafa wiyaaɗoɗa o naati ɗon kadi. O wi, "Wala bi akthara minhu." Wota sooditir kadi on marchandise ɗon mo yeeyuɗa haa e lajal, sooditiraamo coggu ɓurngu ɗuuɗde ko yeeyirnoɗaamo kon, ñawlinoɗaamo kon, ila ab'ada min ajalihi, e ko ɓuri woɗɗitaade lajal muɗum. Jooni yeeyira téléphone on 1 million haa fin de décembre. Ko ñamaande. A ñawliriimo 1 million haa fin de décembre. Le 31 décembre, yo addane 1 million. Sellata ka ñawlitora on ɗon an 1 million 200 fin de janvier 2020. Foti coggu ngun ɓeydi, lajal ngal ɓeydi, foti coggu ngun ɗuyti, lajal ngal ɗuyti. Fof dagaaki. Ɗum ɗo woni konngol jumhuru ngol. Imamu Shafi'i o lundi, o wi kanko no dagi few. O wi sa ari jooni, jooni kawinɗen misal ɗon, mi ari mi ñawlori otowal ngal ɗo 50 millions. Joom parc on, min ni ngal mi yeeyitay ngal woni. Mo addi cash 40 millions mi yeeyay. Si tawi jooni ko parc goɗɗo goo mi naɓi ngal, mi yeeyoy ngal ɗon e juuɗe goɗɗo e parc, juuɗe parc, joom parc goo, 40 millions. Ta namu soodi, namu ñawle juuɗe mum o. Fof no fottani no dagi. Si ko goɗɗo ɗon mi fotti e muɗum, min ni ngal otowal ɗo mi yeeyay ngal woni 40 millions. No dagi. Imam Shafi'i wi ɓay hino dagi ka o yeeya goɗɗo goo. Ko fii honno hayta o yeeya moƴƴiiɗo e makko on? Jumhur wi ko hayta o yeeya moƴƴiiɗo e makko on, ko fii mo himo no, tuumumuye no nder ton, no gasa ko haldana. Tama si ko janna o yeeyoy ngal, ɗum naa ko haldana. Kono oɗa no tanƴina haray tigi on, ko ɓe faala ko ñawli, ko yo ñawlor 40 millions, fi o yoɓtoy 50 millions, kono ɓe watta tun otowal ngal ɗon, moofo maɓɓe hakkunde maɓɓe. Amma si ko nokkeele ɗiɗi, ɗum ko haray alaa ton few. Si a ñawlike huunde, nde woni e compte ma, tawi ko coggu mayre on yoɓoyta, nden on sa faala a okkitiray, sa faala a fusay, sa faala a yeeyay, no faalɗa o. Kono ɓayɗa on nokku ngootu, nannga ngiɗon, loota ngiɗon. Ko ɗum waɗi iskal on. Jumhur en wi dagaaki li tuhuma, sabu tuuma, tuumuye won ɗon o. O anndi jumhur en kamɓe ɓe jogii imalu, al imalu bi tuham. Si ɓattike nanndi tun, inne hee, no gasa ko waɗi ɗum ko fii huunde kaari, kamɓe ɓe innay ko ɗum ɗon wattaaki. Imamu Shafi'i no kanko, la yu'minu at-tuham. O la yu'minu bit-tuham. O gollitita tuumuyeeji. Al iman bit-tuham wano jooni, salagol jaɓugol seede ɓiɗɗo ko seeditani ben mum. Maa ko baabiraawo seeditani ɓiɗɗo mum. Maa ko ɓeyngu aaden seeditanto, maa ko neɗɗo seeditanto ɓeyngu mum, maa ko aaden seeditanto neene gooto muɗum. Ɓay ɓe inni ɓee ɗoo haray ɓe tuuma pooɗangol ɓe e nafoore. Jooni, si en pooɗondirii ɗoo jooni terrain, min ni ko min jeyi, a wii ko an jeyi. Inama ko hombo woni seede an min ko min jeyi? Min na ko ɓiɗɗo an kaarijo. O ara hii ko ben an jeyi. Jumhur wi, taw si o wona ɓay mo anndi si ben makko hendike, haray ko kanko hendi. Taw si na ɗum, taw si. Ɓe ina jaɓata. Docteur ɗaɓɓoye seeɗa goɗɗo ko a na ɓiɗɗo mon o nan. Ɗum woni al iman bittuham. Shafi'i wi en ndaaray mo, est-ce que o ɓiɗɗo no nunɗi no feewi, o anndiraaka fenaande, o anndiraaka janfa e polopala? Si tawi ko noon, ɓe ina en jaɓa. Awa ɗo, ko ndu muraadu ari ɗo. Si tawi en yii goɗɗo yahii e parc, o ñawlike ɗon otowal, o yeeyitirii ngal ɗon coggu gaanin ko o ñawlori ngal kon cash, taw si ɓe na halduɓe ɗum, o tigi o aran o ƴetti o 40 millions, fii o addu 50 millions. Si o ɓeydu lajal ngal, o ɓeydi mbuuɗi, si o ɗuytu lajal ngal, o ɗuyti mbuuɗi, fof haray on tuumu muyeno ɗon. O wi, amma noon, wa amma ila al ajali nafsihi, amma si ko e lajal ngal ɗum tigi, o ara hella alaa e muɗum. No waawi jooni goɗɗo inna enen. Ko honno goɗɗo ñawlinirta otowal jooni wano 50 millions? Haa e lajal. O sottira ngal ɗon 70 millions yeeso ngal lajal ɗon. Taban nukta goɗɗo gono ɗon, si o soodiri ngal, prix ko ɓuri ko o ñawliri ngal kon, hara ko ɗon cash, no dagi. No dagi jooni o ñawlira, mi yaha o ñawlira mi ngal 50 millions, o yilto o soodira ngal 70 millions. Cash, no dagi. Ha goɗɗo inna ko mboni feetre o waɗa ɗum. Yumkin wala la yumkin? Keyfa yumkin hada? Kono ɗum waawirta, ñawlira goɗɗo huunde, otowal 50 millions, soodira ngal kadi cash e juuɗe makko ɗon, 70 millions. No waawi wonde? Hein, honno wonirta? Hein? Voilà, no waawi jooni, mi yahi o ñawlii lan Élégance wal, o ñawlii ngal 50 millions. Ministre jo ma, patron jo nodda ɗon. Ene, ɗa mari ɗon o Élégance, ni, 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 couleur ni, ni, ni. Ah, ko gootal wotnoo ɗo, kono fayda ngal ɗo mi fewjanii ngal. E, no walla mi hen ɗo. Min, ko wiɗa mi wo mi wakkili soodugol. Ah, ene, so on 80 millions yon wakkili. Miɗo wakkili. Docteur, are ɗo. Haray ngal otowal ɗo, ngal mi ñawli on ɗo, 50 millions, fala mi yeeyitan ngal ɗo. Yeeyitele ngal, 60 millions. Haray miɗo welti, mi wiyama hara miɗo welti, mi heɓi 10 millions ɗon bénéfice ɗon e ɗon. No waawi wonde? Sifa ɗum waɗi ɗo e waadooji, goɗɗo no naɓa ɗo, naɓa waadooji ɗo maam. Goɗɗo iway Labe ara sooda e juuɗe makko. Almuhim, oya anndi waadooji saɗi ga haa Konaakiri waadooji alaa. Ɓe jiti ko hitaande honde. Ɓay o anndi ɗum, oya ari soodi ɗi e juuɗe makko, fokkiti naɓugol ɗi Labe. O wi'i, "Acci yeeyitaami ɗi, mi wattante waado kala, mi wattante 5000, 5000." O inni, "Bisimilla." O yeeyi mo, tawi mo welti. Oya ɓeyditi e hoore ko yeeyi mo ɗi kon, 5000 sooditi. O anndaa muraan ɗum waylitooke Konaakiri ga. Hari waadooji ko telen 15000, 16000, tawi ɗum yehi haa telen jooni, 30000. O sottini fof haa o gayni. Ɓe immo ɗon ɓe ƴawdi e oto gooto, o yahi wi jooni kañum kadi ara Konaakiri ga. Ɓe immo ɓe ƴawdi e oto gooto, ɓe ari Konaakiri. Tawi Tawi toowino. Inni yo jaa ko ɗum wasi o sooditirɗi juuɗe an, ɓuri ko yeeytimi ko. Maanaa no waawi wonde, si ko ɗum ɗon hara ella alaa. Ko woni on tigi ɓeydugol lajal ngal, o ɓeydoya prix on, ɗum ɗon hara dagaki. Almuhimmu ɗo, ko konngol jumhuur ngol ɓuri sellude, konngol Imaamu Shaafi'i ngol, ko wonde hara o iina ɗo, o noone ɗo, ɗum dagaki. Enen, kamen ga mi tangini ɗum ɗuuɗa, kono ɗum no ɗuuɗi ka Arabu ɓen haa feƴƴi. O iina, o anndi affaire ñawlagol ngol welaa fii jooni. Kharibati zimamu, hoolaareeji ɗin, ɗi buye majji ɗi yuppitike. Jooni, kamɓe ɓe jogi problème ƴettere. Enen ko jogi ɗon problème ko fii terrain e fii darnugol. Kamɓe ko jogi problème ko fii ƴettere. Jooni, so on tini faalaa ƴettere jooni, mo faalaa 50 000 dollars. Fii ko waɗira frais mariage makko. Honno o heɓirta ɗi? O waawi yaade jooni o ñawloɗaa otowal, bayu taksir, otooje ɗen ɓe yeeyiray si ko ara ko yaa yoɓiri seeɗa seeɗa, prix on hara no toowi. Si ko cash, aray no ɗuyti seeɗa. Masalan, otowal yeeyeteengal jooni wono 100 000 riyal. Hara ko cash yoɓaa ɗon hen, 100 000 riyal hendoɗaa ngal. Si ko yoɓirgol seeɗa seeɗa, yahay haa 150 000, 140 000. Jooni noon ɓe yaha ɓe ñawlora otowal ngal 140 000. Yoɓirgol seeɗa seeɗa. Ɓe yeeyitira ngal ɗon ka place ɗon, en même temps, 100 000. Ɓe hendoo ɗin ɗon. Ɓe winnda ɗon, ɓe ndaara salaire makko, njoddi makko ndin, ko jelu o waawata telnude par mois. Ɓe winnda ɗon, yani lewru kala yo addu guluuji, masalan, ɗiɗi. O yaha e parc goɗɗo goo kadi. O ñawlo kadi fayin toon otowal, sifa ɗum. O heɓi ɗa 100 000, ɗa 100 000, 200 000, ɗum ɗo réglanay mo problème makko on. Kono mo heddi ɗum gasa duuɓi 20 fii yoɓugol ñama ɗen ɗon otooje ɗiɗi. Ɗum no heewi toon moƴƴi noon. O waɗno fanɗi mo on tigi fewtata ñawlan ɗo montan, hara ko montan njano on tigi ñawla. Ɓay kamɓe ñamaande toon fii intérêt alaa. Ñamaande nden ko ballal. Jooni noon, awa, si a walli oo ɗo, o falloyiima, a walli oo ɗo, o falliima. Si goɗɗo aroyii na, fewndo weeɓa. Hein? Jooni noon ɓe rewa ngol laawol ɗo. Kono enen mi sikkaa sifa on noone ɗon no woodi ga. Almuhim ɗum ɗo dagaaki, o noone ɗo dagaaki. O wi si tawii noon a soodirii mo, soodirii otowal ngal, même prix ko ñawlirɗaa mo kon, o wi, "Fa dhalika kulluhu jaizu wa takunu muqasatan," haray ko yiltindirgol. Ko muqasa, ko ɗa joganii mi 10, lan joganii ma 10, lajal ngal hewti inen, awa jooni, awa 10 an on, ɗa wonti ɗum, en yiltindiri. Anndi ko ɗo ka avion je ɓe jogi ko wiyetee ghurfatul muqasa, wonɗo mi sikku Genève o woni. Yani ko honno ɗe avion je. Ɓay no fanɗi compagnie mo tawata, taban alaa compagnie mo tawata soodooɓe billet makko ɓen, tawa avion je ɗen maɓɓe ɗen naɓay client maɓɓe fof haa ka ɓe faalaa ton. On compagnie alaa. Alaa. E jooni ko bee ɓe jaaɓindira. Ko o compagnie ɗo naɓanay o compagnie ɗa client ɓe. On ton compagnie kadi naɓana o ɗo, o ɗo naɓana ɓeeɗa. Jooni a taƴanay ɗo jooni wano Emirates. Ma a taƴanay ɗo jooni wano ɗo, wano RAM. Tawa ka yaata ton, haa ka fokkutuɗaa ton, RAM hewtoyta ton. Kono problème alaa, so a hewtoyi Casa, RAM no wattude ma ɗon e Emirates. Ngal hewtinoye. Ma watta ɗon e Air France. Ma watta ɗon e avion goɗɗo goo. Ɓen ton kadi no waawi taƴana Air France billet, ka fokkutoɗaa ɗon Air France yaata ɗon. Air France adde haa nokku goo, wattide e compagnie goɗɗo goo, ɓen ɗon hewtinoye. Ko jindo ɓe fof no anndi. Jooni noon ko honno oɗa compagnie naɓani oɗa, oɗa naɓani oɗa? Ko honno ɓe anndirta ɗon jooni? Ko honno ko wiyetee muqasa? Jooni no woodi ɓe ni ghurfatu muqasa, no woodi jooɗiiɓe Genève to bureau, ɓe ndaara ɓe inna o compagnie ɗo, naɓani o kam compagnie ɗo client ɓe haa sabakaari. Donc, oɗo compagnie no jogani oɗo, no haani remboursude oɗo 1 million de dollars. Ɓeeɗo kamɓe kadi ɓe jogani ɓe, masalan, 1 million 200. Joni 1 million, 1 million on ɗon lanni. Joni heddi ko ɓeeɗa no jogani ɓe 200, yo ɗi maro ɗon. Haa lewru arono ndaaren kadi ko ɓe, mo ɓe ko naɓani oya ko, est-ce que ɓeeɗa ɓuraali ɓeeɗa? Si taw yahi ɓe no jogii 1 million 200, ɓe no jogii 1 million, a yoɓondiri. Maana konti yoɓondiri, ko noon ɓe woni yaarude. Ko ɗum wiyetee almuqasa. Jooni si tawi mi yahi mi ñawlike otowal ngal, mi ñawlorii ngal 50 millions. Mo mi ñawlii ngal on, ɓen haldi ko fin de décembre. Mo mi ñawlii ngal on, kanko kadi o ñawlitike ngal e juuɗe an 50 millions fin de décembre. Fin décembre hewti, mo ɓe amen jogano e 50 millions. Kono koye walde, awa jooni ɗum ɗa e ɗum ɗa, jooni en ɗa ɗumantinike ɗum ɗa, ɗum ɗa e ɗumantino ɗum ɗa. Ɗum wiyetee muqasa. Mafhum? En faami? Tayyib. O wi, "Wala ba'sa bi shira'il juzafi fima yukalu aw yuzanu siwa dananiri wa darahim." O wi no dagi soodirgol joowere. Wala ba'sa, ella alaa ɗo maana yajuz. Bi shira'il juzafi, soodirgol mowre ma joowere, fima yukalu, ko waawetee eteede, aw yuzan, ma peese maaro. No etee no peese ka, kaaba, foññe, e teewu. No sella soodira teewu on talde. Nde talde ɗo, a anndaa ko kilo jelu. Nde talde ɗo, mi yoɓanii nde 100 000. O inna awa. Nde tulde maaro ɗo, nde mowre maaro ɗo, tulde maaro, ma mowre maaro. Nde ɗo mi soodii nde, mi yoɓanii nde ɗo 200 000. O inna awa. Ɗum woni jusaaf. Ko wonde limaaka anndaaka ko jelu, wonaa ka limoore kontugol, wonaa ka peesugol annda kilo jelu, wonaa ka etugol annda ko sariyaare jelu. No dagi, hara ɗum ɗon ko waawnoo ɗum eteede ma, waaw ɗum peeseede. O wi, si waddananiir waddananiir. Si wonaa mbuuɗi puttiiji, tawa ko ɗi tafiraa ko kaŋŋe, maa ko ɗi tafiraa ko kaalis. Ɗum ɗon sellataa wiigo jooni, awa, junngo tew, ɗi mbuuɗi ɗo dinaaruuji, haray, sooduɗi, soodirɗi huunde kaari. Ɗum sellataa, dirhamuuji ɗi men. O wi, "Ma kana maskukan, ay ma dama maskukan," fanni mbuuɗi ɗin ko tafaaɗi. Ko tafaa kon, sellataa ka mbuuɗi, ka kaŋŋe e ka kaalis, sellataa yeeyirgol ɗum ɗon joowere ma mowre. Ma bootohun, kun bootohun ɗo, saakuhun mbuuɗu ɗo, saakuhun mbuuɗi. Kun ɗo mi soodiri kun huunde kaari, ma mi yeeyi kun huunde kaari, non gasataa. Ɗum ɗon ko bee annde ko dirhamuuji jelu, ma ko dinaaruuji jelu. Wa amma niqaru dhahabi wal fiddati fa dhalika fihima jaizun. Amma kuntoy, gerenhoy, kuntoy kaŋŋe, ma kuntoy kaalis, guɓoy, guɓoy, guɓoy mum koy. Tafaaka na, wona chaîne, wona jawe, wona puttiiji mbuuɗi, ko guɓoy, guɓoy. No sella waɗa joowere, guɓoy kaŋŋe, inna nde joowere ɗo, mi yeeyi nde huunde kaari. Fii kala ka joowere ɗon anndata ko gramji jelu woni ɗon, maa ko kilooji jelu. O wi kono kamɓe ka madhabu ɗo, ɓe wi ɗum ɗo no dagi. La yab'ud, wonde ɗum ɗo hay ɗum ɗo dagaaki. Ko tawata kaŋŋe e kaalis, ɓay ka mojo, ka joowere ɗo, en anndaa ko jelu. En anndaa ko garam jelu woni ɗon. Ka lasli, kaŋŋe on e kaalis on ko yeeyirtee ko peesugol. Ko garamji yeeyirtee. Si tawii ko kaŋŋe on e kaŋŋe on tigi woni wattude, ko bee ɗum fota. Si ko kaŋŋe e kaalis no waawi ɓurdude. Ko woni junngo e junngo. Ɗo, maanaa si tawii ko joowere kaŋŋe e joowere kaalis ɗo haranaa ko tafa sella wattugol hakkunde muɗum. Amma noon yarli jooni, kaŋŋe tafaaɗo on, mbuuɗi, hara ko dinar. E kuntoy, kuntoy kaŋŋe koy. Koy anndaaka ko gramme jelu. Ƴallu sella, yeeyidugol hakkunde ɗum, ma wattugol hakkunde ɗum ɗo. Ko ɓuri sellude kon ɗum hare dagataako. Ko waɗi ɗum ɗon, fotodirgol ngol no waɗɗi. Anngal anndugol fotata, no wawi wasi on tigi anndi no ɓurdi. Anngal anndugol, jiɓagol si tawi no fota ka fotata. Ɗum no wawi si tawi on anndi on tigi wii pellet no ɓurdi. Wa ɗum ɗo ko bee tawa no foti. Adhahabu bidhahabi mithlan bi mithlin. Adhahabu bidhahabi mithlan bi mithlin. Wal fiddatu bil fidda mithlan bi mithlin, yadan bi yadin. Dagaaki ɓurdingol. Amma noon, idha ikhtalafat al ajnasu fabi'u kayfa shi'tum. Si tawi ko no serti ko hakkunde kaŋŋe e kaalisi on, ɗo ara no serta nde joowere ɗo e nde joowere ɗo. Ma nde joowere ɗo e dirhamuuji. Ma nde joowere kaalisi ɗo e dinaruuji. En faami? O wi, "Wala yajuzu shira'u raqiqi wa thiyabi juzafan. Wala ma yumkinu adduhu bila mashaqqatin juzafan." O wi, dagata ko yeeyugol, ma soodugol jiyaaɓe, ma conci, ara ko joowere. I joowere jiyaaɓe, joowere e sooɓe. Ma maana mum? Ina jooni ɓeeɗo yettotooɓe tato. Prix maɓɓe on ko 100 millions. Yettotooɓe tato. Dagortaano, ko honno hayta dago? L'islam no nunɗi. Si tawi jooni ɓen ɗon tato, goɗɗo e maɓɓe ne jogii ella. Tawi jooni on ɗon ko be yaltine hannde kadi, na ɓeeɗo ɗiɗo ɗo, ɓeeɗo ella alaa, kono jooni o ɗo, o ɗo mi wakkilaaki, puisque o ɗo jaka emo barmi, ma jaka o ɓuɓɓinay ka o waali ɗon, ma jaka emo wondi e muusu ɓernde, ma jaka mo foofi, o waawata golle, o waawata donngal, o waawata ɗum ɗo. Jooni o ɗo, ɓeeɗo ɗiɗo ɗo ko problème alaa, ɓeeɗo, ok. Jooni noon ɓeeɗo tato, e nder o 100 millions anndaaka gooto kala ko jelu woni prix mum. Jooni ko e wiyen ittu jooni prix o ɗo tammo e nder 100 millions on. Sonko ara jooni. No gasa an ittu sooduɗo on. I, an sooduɗo on, waɗama mo prix. Min yeyɗo min, o ɗo na ɗon, o ɓuri ɗum. Ɗo jooni haray an sooduɗon sago maa ko yo prix on maayu, min yeeyinooɗo mon sago an ko prix on towu. Jooni noon ko ɓaawo huwwondiral ngal gasi, jooni wonɗen waɗde prix. Anndi Sonko aray jooni, parce que mo ɓe ɓaɓana e hoore mum. An ene waawi, non, non, o ɓurata 25 millions. Ay, o. Min, non, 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 o ko ka, o mankata 40 millions. O no ɓuri ɗum ɓeeɗa ɗumannaade. Ayi, ari Sonko ngon. Ko ɓay haray anndaaka gootum kala prix mum ko jelu, ko ɗum hayta dagoran. Wano ni jooni téléphone ji sertuɗi e volume, sertuɗi valeur, sertuɗi prix. A mooɓindirgol téléphone ji tati inna, mi yeeyima ɗum ɗo 3 millions. Dagata ko ɗon juzaf. Parce que si aroy ella, en anndata o ɗo ko jelu, o ɗo ko jelu, o ɗo ko jelu. Ko ɗum woni o ɗo, o wi dagaaki mooɓindirgol jiyaaɓe, yeeyida ɓe fof prix, hara mo ɓe anndaaka prix mum ko jelu. Ko noon si ko conci, ene o kaftaane ɗo, kañum e o pantalon jean ɗo, e kun kufunun ɗa, e kun débardeur un ɗo, ɗum ɗo fof, addu ɗon 250 000, addu ɗon 250 000. Gasirtaano. Sina hara ko piihoy koy alaa fira. Piihoy koy alaa fira, no waawi mooɓindireede hara kum ɓe ko prix feere, mooɓindireede tun, awa addu ɗon tun, no ɗum ɗo addu tun huunde kaari. Kono si ko mari fira, ko jogii valeur, sellirtaano. Kono si ko daabeeji, jooni mbaa mbeewa ɗo, e ngii baali ɗa, e ngee nagge ɗo, ɗiɗo jooni waɗen tun, waɗen 2 500 000. E no satti accen 2 200 000. Awa, addu. Ko mi yeeti on, ko nafsu sey si tawi ella yiitoyaama e goɗɗum goo, ɗum, kum ɓe anndaaka prix mum ko jelu e nder o 2 200. Baali ngin ko jelu woni qiima mum ɗon, nagge ngin ko jelu. Si aroyi qimdoygol pellet ko yednan ko minin ɗo ko, e mo ɓe etoto defanda hara ko kañum jogi tonoji ɗin, tanaji ɗin ko yani hoore ɗimmo mum. Ngam ɗo kala ko tawata limugol mum ngol mettaaki, o wi, "Wala ma yumkinu adduhu bila mashaqqatin juzafa." Kala ko tawata limugol ɗum ngol mettata fi, inna ɗum ɗo 100 000, ɗum ɗo 200 000, ɗum ɗo 300 000, ɗum ɗo 20 000, ɗum ɗo. Kum be ande prix mum, on tuma non ɗum ɗon e hawtite oɗo, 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 prix ɗum ɗo e prix ɗum ɗo e prix ɗum, si hawtama ko ha sabakari. Ɗum ɗon haala ella ala. Si tawi noon ko fof no anda, prix on no fota ter, 20 litres, 20 litres, 20 litres. Ɗum noon no problème. Noon ko no anda, wi joni si o ɗi 20 litres ji 10 ɗo, mi yeeyi on ɗi 3 millions. Problème ala no anda o 20 litres ɗo, e 20 litres no fota ter prix. Ɗum noon ella ala. Si tawi wondu tawi no tufi, ma on tawi no nebbana no moƴƴa, ma ɗum ɗo. En, donc, ɗum ɗo wona ko montant wona divisé par 10, ko yalti ɗon anda on ko prix wotu. Mana sen faami? Tawi. O wi, "Wa man ba'a nakhlan." Yahay go yande. "Wa man ba'a nakhlan," mo yeeyi leɗɗe tamaro. Gadi ubbirat. Na? Mi jangi, "Wala ma yumkinu adduhu bila mashaqqatin juzafa." Ko ɗon min ni, ko tawata no weeɓi limugol ngol, min ɗum ɗo joni, ɗum ɗo ɓen, ɗum ɗo go'o, ɗiɗi, tati, nayi. Kun ɗo ko 10 000, kun ɗo ko 20 000, kun ɗo ko 30 000, kun ɗo ko 50 000. Tawi ɗum newri, no newi limugol. Kum be anda prix muɗum, dagata ka moɓindire to yeeye, ɓay prix ji mum no ɓurdi. Kala ko tawata waɗugol gootum, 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 lima. Kum be waɗna kum prix feere, si tawi ɗum no newo, sellata ka ɗum moɓindire tun waɗe prix wi gooti. Amma noon piihoy cewkoy, wano jooni ɓe yeeyooɓe, fournisseur, no teela ɓen. Tawa jooni noon bouton hoyi e ɗum ɗo e gaara hoyi e piihoy tusokoy, tusokoy. Tawa e miigol ɗum ɓe waɗna e ɗum prix feere no metti fii. Ɓe moɓindira fof ɓe na, "Ɗum ɗo on addata ɗum huunde kaari." Ɗum noon ella, puisque limugol ɗum no gootum gootum no metti fii. Kono ko tawata no newi limugol ngol, wano jooni kolce joyi nayi. Limugol ɗum noon nge ɓe waɗna prix feere, na ko metti fii. Téléphone ji ɗin, limugol ɗi, mo ɓe waɗna ɗum prix feere, na ko metti fii. Kono ko tawata no ɗuuɗi, élément ji mum ɗi no ɗuuɗi, limugol ɗum kum ɓe waɗa feere, kum ɓe waɗa feere, no metti fii. Ɗum noon no sella ka on tigi yeeyira juzaf. On faami ɗum, Oustaz? Wa man ba'a nakhlan, mo yeeyi leɗɗe tamaro, kadi ubbirat, tawi ɗe gorginaama. Ta'bir, awi tadhkir, gorgingol ngol, gorgingol tamaroyi, mana hara piindi tamarooje gore ɗen ƴettaama, warkoyaama ka tamarooje deye, ɗe foƴƴi, foƴƴaali ɗin njanɗi jooni, fayna neeɓata, o rin hay mbuyna, mbuyniɗa. Mo yeeyi leggal ngal fewndo ɗon. Fa samaruha, haray dinɗe ngal leggal ɗon fewndo ɗon, lil ba'i, haray ko yeeyi ɗon jeyi. Illa an yashtaritahu al-mubta'u, sina ara sooduɗo on charte inni mi sooda ngal leggal, kono noon ko si tawi ko ngal rimi kon kadi no nder ton, hara ko min hendoto. E misal mo wawiten, faamude, hara no ɓatti, si a yeeyi leɗɗe leemunne, leggal leemunne, tawi leemunneeje ɗen, ko wano fewndo ɗo ni, ɗe fayda, ɗe ƴoƴi. An e on tigi on haaldi leggal ngal, yeelan o jardin mon ɗo. A yeeyi mo jardin on leɗɗe ɗen. Tawi ɗe leemunneeje ɗen fewndo ɗon, ɗe ƴoƴi. Ɗen ɗon leemunneeje fewndiɗe ɗon ko an yeeyuɗo on jeyi. A tetta, ko leɗɗe haalduɗo. Tetta haa gayna leɗɗe hino. Sina hara sooduɗo on chartin, o inna, "Ha, mi sooday o jardin mon, kono noon ɗe leemunneeje wonde ɗo ni fewndo ɗe ƴoƴi, ɗe ɗo hara no tawaago e mum." Donc on anndi sa a wattoray toon an kadi a ɓeyde prix on, so tawi hara ko ɗum ɗo hara jooni hara on 20 millions on ɗon hara no fanɗi, hara on waɗa 25 millions. On faami? Bi maana kala leggal ngal yeeyuɗa, tawi hingal rimi fewndo ɗon, dinɗe ɗen hewtike fayda ka tettete, ɗon haray dinɗe ɗen ko yeeyuɗo on jeyi, sina hara sooduɗo on waɗu condition, sooda e hoore on condition. En faami ɗon ka? Wa kadhalika ghayruha min ath-thimari. Ko noon kadi ko goɗɗum ngo ko wona dinɗe ɗen. En faami ɗo qaydu kadi ubbirat. Si tawi hari lam tu'abbar no fiini tun, a yeeyi leggal ngal hingal fiini tun, piindi ngal rondi. Haray ndin piindi ɗon, si foƴƴoyi, ɓendi, ko hombo jeyi ko soodɗo leggal ngal on. Si naa hara ɗon kadi yeeyi ɗon waɗu condition. Miɗo yeeyi man no fiini tun. Kono noon ndi piindi ɗo ko foƴƴi ɗo, ko ɗum ɗo ko min jeyi dey. Ɗon kadi, al muslimuna ala shuruti, julɓen ko sartiji maɓɓe ɗin. Si ɓe haaldi ɓe fotti, oɗon si oya soodi. Ɗum hara mo anndi ko leɗɗe ɗen, ko tuma ndin ɗon ko fiin ɗon ko tuma ɗum foƴƴi, ƴoƴi, tetta, itta, ko ɗon on tuma ko rimo yeeso ton wo, haray ko ɗum noon on tigi jeyi. O wi, "Wal ibaru at-tadhkir." Ko wiyete ibar, o firani en ko wiyete ibar, at-tadhkir ko gorgingol. Maana ko ƴettugol gorum ɗum watta e deyum ɗum. Maana ko dewgal. Tamarooje ɗen kanje ɗe waɗa e dewgal. Ko be gorum e deyum yiida. Si tawi ɗe fow fiinay, foƴƴa kadi yaltina gungumi. Gore ɗen wo, deye ɗen wo. Kono gore ɗen kañum, eɓɓay tun ɓikkoy. Kono wonta tamaro ñanɗata few. Kono ko ya ittu ɗon loocoy, ko ɓe arani waɗi ni loocoy, ƴetta ɗon loocun ngo naɓa reppoya e baaŋe deye ɗen. Ɗon aray homi dewgal ngal. Marsay few. Hein? Tayib. O wi ko ɗum wiyete at-tadhkir. Wa ibaru zar'i khurujuhu min al-ardi. Jooni noon si ko leydi, ɗum ɗo ko dinɗe ɗen ni, ko leɗɗe ɗen. Si tawi jooni ko leydi sooduɗa, tawi leydi ndin no rema, ko dunki hum, maa ko kunsi hum, maa ko, hein? O anndi ko ɓe yimɓe buruure koy. A soodi, tawi no hari o remi. A soodi terrain on, kono hari remaama. Si tawi woni o wi ɗon ibaru on, si tawi woni fuɗi yaltiti njanɗi, ɗo haray kon ko fuɗi yaltiti ɗon, ɗum ɗon haray ko yeeyi ɗon jeyi. Si na hara an soodu ɗon, a waɗi condition, mi soodi nde tumbere, kono noon ko rema ga, ko ma bantaraji awaɗe ga, ɗe ma, ɗe leɗɗe wonɗe ga, ko min jeyi. Si na ɗum haray ko kanko jeyi. Hein? Jooni a soodi tumbere nde, tawi ɓe aawi toon tiga. Tiga noon ɗe fuɗi, ɗe yaltiti, ɗe njanɗi. Ɗo an ko terrain on jeyɗa. Tigaaje ɗen ko kamɓe jeyi. Si na hara waɗi kon. Amma si tawi hiɓe aawi tun, hay fuɗaali tan. A soodi fewndo ɗon, ɗo haray si na hara a okku ɓe, haray ko an jeyi. Mafhum? Wa man ba'a abdan wa lahu malun fa maluhu lil ba'i'i illa an yashtarita al mubta'. Si mi yeeyi jooni yette sojo an ɗo, tawa on no mari jawdi. Jawdi makko ndin ko min yeeyuɗo mo on jeyi. Mi yeeya mo tawa emo jogii valise wi conci. Ma emo jogii ɗo, 2 millions. Ɗin noon mi ƴettay ɗi. Sooduɗo on ko jeyaaɗo on ko jeyi. Si na hara sooduɗo on waɗi condition, "A, mi soodday o jeyaaɗo ma, kono ko kanko e ko mari kon fuu, mi nagasi ƴettu." Ko haray, al muslimuna ala shurutihim. Mafhum? Wala ba'sa bi shira'i ma fil idli ala al barnamiji bi sifatin ma'lumatin. Ella ala no dagi soodugol ko woni e nder goɗɗum ko tumba. Idli ɗo, no en waɗen fewndo ɗo goltiri ɗum ko carton, wano carton. Soodugol carton mo tawata barnamiji no e hoore mum. Barnamiji ko konten ko woni nder ton ko no windi ɓaawo. Ko 12 haa sabakaare woni ton, ko couleurji sabakaare, ko ni, e junndi ndin ko ni, yanji ndin ko ni, ko woni nder gaa ko. Ɗum woni barnaamiji on tigi tigi, ɗum woni barnaamiji on. Yani soodugol huunde, tawi hinde goɗɗum no nder muɗum nder, no fermi, plombi, kono no winnda ɓaawo gaa ko honɗum woni nder ton. O wi no sella soodugol ɗum. Tawa sifa on no annda, no winnda dow gaa e alhaaliji ɗin fof, détail ji kon nder ton kon. Fii o tawon tigi soodu haa o gayna udditoya, o inni, "Iye, min mi anndaano ko ɗum. Winndaaka hay fuy ɓaawo gaa, ɗumannaaka, mi aasi ko ɗum, mi sotta ɗum ɗo." Kono si fof no winndi, a yii, no yii ndaare ga, winndi ko made in nokku kaari, no winndi ɗo ko 12 Diassaba kaari, ko couleur ɗum ɗo, ko ɗum ɗo, ɗum ɗo, no anndire noon hannde, haɗa piiji ɗi fof, ko woni nder ton kon, fii mum on fof no winnda ɓaawo, no sella soodirgol noon, immo yaha. Si tawi o udditoyo tawi ko winndi ɓaawo ga ko ɗum woni nder ton, coggu selli, alhamdulillah, alaa ko wowla. So tawi no luutondiri, tawi ko winndi ɓaawo ga kon goɗɗum ngo na ɗum woni nder ton, mo jogii haqqe artirgol, o inna, imma firten few. Mi hetta mbuuɗi an ndin, hetta ko maa ko ma. A yii ko ɓe winndi ɗo ko a yii na ɗum woni ga, ɓe winndi ko made in Japan, tawi jaka ko China, a yii ko winndi ɗo ko China. Carton ga ko Japon winndi, kono nder ton ka machine hun kun tigi ko China. Jooni noon, ɓay ko China, min mi soodita China huunde kaari. Min ko haa ɗo. Ɓe fotta ɗon, o jonta mo noon, coggu ella on. Maanaa ko ɓeyditii kon e o coggu jooni haqiiqa on. O mo suɓina hakkunde no ko ɓurani mo, imma ɓe firta few, ma ɓe yiltito ɓe huɗɗito kadi terme. Mafhum? Tayyib. Wala yajuzu shira'u thawbin la yunsharu wala yusafu. Dagaaki soodugol concol tawa ngol fontataake. Mi yeetuno ko no naaya fontude haa yewtoya kam. Wala yusafu, sifataake kadi. Ina jooni, ko onno ene, ko onno way ko mètre jelu woni toon, ko onno ño'ira, ko onno pikkira. So sifike fuu, ella alaa no wawi ko woni e nder carton. Mo naɓude, so fontoyi, o tawi ko noon, ella alaa. Kono mi sifataako, wonaa ya fontuɗo, a yahay tun, tawakkal Allah, faw e Allah yaahi. Enen ko en julɓe, ko en hoolaaɓe, ko en moƴƴuɓe. Ko en fof ko en salafiyankooɓe. Allahu akbar. Aw fi layli muzlimin, wala yata'ammalani. Ko noon kadi dagaaki yeeyugol col jemma, jemma niɓɓutuɗo, tawa ɓe taskataako, wala ya'rifani, ɓe anndaa ma fii ko woni nder ton. Ani marché guddi, ko on ɓe wonɗo Sénégal, wonno Sénégal seeɗa. Ɓe jogii toon marché guddi. Han? Ɓe jogii toon ko, ɗon marché honno ko jemma tun. Enen kadi jogii ɗo Bordeaux ka. Toon ko marché guddi ɓe innata. Marché guddi. Ko jemma tun, jemma tun yeeyirte. Si a etike ɗon a soodi goɗɗum, Allah taw har no moƴƴi. Si moƴƴa alaa kan, alaa kan a ba, a ɓene, way, gorgi, ay, da, waaw. Ɗo daga dof. Mala ko joxon. A feetu, ko min jonnuma ɗum. Alaa ko wowla. Idan dagaaki yeeyugol concol ma piihun jemma niɓɓutuɗo tawa yeeyuɗo e soodon ɓe taskataako ɗum ɓe annda hii, ɗum ɗo ko kañum tigi ni, ko ɗum ɗo woni ko ɗaɓɓaa kon. Lislaamu yiɗaa wi'ugol, "Si mi annduno." Ayi ko o yeeyimmi. Yiɗaa janfa few. Pilto palto on moƴƴaa few ka Lislaam. Jaɓataa. Wa kadhalika dabbatu fi laylin mudlim. Almuhim, ko du'a no wi'i ɗo, on e kontugol gootum gootum. Yani la yajuzu bay'u sil'atin fi laylin mudlimin biduni an ya'rifa. Ɗum ɗo woni ko concon, woni ko daabe, woni ko yette sojo, woni ko woni wo. Wala yasumu ahadun ala sawmi akhihi. Wota goɗɗo termu e hoore ko musiɗɗo makko termuno. Sawmu. Oɗo sawmu no fira piiji tati. Sawmu no firta oorugol. Wa fi sa'imatil ghanami az-zakatu. Ɗon ɓe inna sama ibilu, si ɗi oori ɗi ñaamane hoore majji. Al iblu sa'imatu hiya allati tar'a bi nafsiha. Bi aksi al ma'lufa. Contraire muɗum ko ne'ete ɗin hara ɗi waɗa e nokkuure ko yonti adduna ɗi ko ɗi ñaama. Ɗi ila sa'ima kanji ɗaɓɓantonoma ko ɗi ñaama. Ɗon ko sawmu, ko ni ko winndodi wootiri. As-sawmu ay idaqatu al-adhabi. Waɗu lettugol goɗɗo, pratikugol lette e hoore goɗɗo, ɗum kadi ko sawm. Allah sifito hakkunde Banu Israila e Fir'aun. Yasumunakum su al-adhab, ay yudhiqunakum. E oɗo sawm bi ma'na al-munaqasha wal munaqasa, munaqasa. Ɗuytu, a ɓeydu, ɗuytu, ɓeydu, ɗuytu, ɓeydu. O accanan ɗo, a no satti, a no manni. Ɗum no kadi ko sawm. Ko oɗo woni ko faandaa. Wota goɗɗo ar tawa siɗɗo makko no termi haa fottida e prix. O ara o yoɓa ɓuri ko siɗɗo makko on yoɓunoo ko. So waɗi ɗum ko on no njulaajo on watta, sina hara ko ɓe wonɓe ɗo. Jooni mi ari mi termi ɗo, accani nan ɗo, waɗe, docteur waɗe 1 million. He, on non anndi docteur mara goɗɗum. Cenna 800 000 ɗo non kadi. O yejjiti, ngannda men karmo ko ɓe ni on, Allah ko, hi, taw on kon so mo pijiri fof aduna ga. Awa, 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 ɓay kono hande mi yeeyaali ɗum. Allah waɗa barke ngeygu ma ngu. Awa. On tumati, woɓɓe goɗɗo go arano, ene, ɗum ɗo ko jelu ni. Mi yeeyi ɗo docteur en ɗo ko, no, mi alaa e wolande ko ɓeygu. A yenan 1 million 200. Docteur, jooni ara mi faala janngo, seen ɗon ɗo ma immino goɗɗo. Mi ɗaɓɓana on, mi ɗaɓɓana on sifa mum tigi, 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 tigi. Kono ɗo acce mi yeeya ɓee ɗo. O yetta o jonnam, o ya nannga laamu ya. Ye. Non. Anngal goɗɗum moƴƴa. Hannde ko ɗo mi terni, haa mi fottide goɗɗo 800 000, goɗɗo ari ɗo holli mbuuɗi, o ɗumani o ƴetti fof. Ha? Kono, haray ɓernde an huɓɓay fii on no sina Allah faabilan, sago an ko yo heɓu tun tanaaji. To si dagaaki, an maaki wota goɗɗo e mo yeeyu e hoore, ta termu e hoore terme siɗɗo mum, ko non o wii ɗo, "Wala yabi ba'dukum ala bay'i ba'din." Ka yeeyugol kadi wota yeeyu e hoore ngeygu siɗɗo ma. Si tawi goɗɗo ari, jogi marchandise, o ari o termi mo. Wota goɗɗo, a on fotti, wota goɗɗo addo ka sifa on marchandise net, o yeeya mo prix jaasi ko yeeyuɗa kon. Ɓay sa waɗi ɗum kadi, wano woniri njulaajo on alaa njaatigi non, ko non soodoowo on kadi alaa njaatigi. Mo bee mum njaatigi muɗum ko intérêt mum on. Si tawi jooni a ari a termi ɗo, ɓe wiima ɗo 1 million, o téléphone ɗo. Goɗɗo addoy sifa on net, o wiima 900 000. Jooni haɗa, jooni janngo mi ara laawol goo, mi laawata ko, mi sooda ɗum soono o soono. Jooni kono acce mi sooda ɗum ɗo e ngal ɗo. Ɗon kadi o yaha o ndaari o jattinan client, kono men huwondiray. Adday ngayngu e konnaagu hakkunde yimɓe ɓen. Lislaamu yiɗaa ɗum few. Lislaamu ko yiɗi yo ɓerɗe ɗen yo laaɓu, yo en laaɓondir, yo en weldu, yo en huwondir, yo en naɓudu, yo en yurmondir. Ɗum noon, wa dhalika idha rakana wa taqaraba la fi awwali at-tasawumi. Sa noon no harmi a termugol e hoore ko goɗɗo woni, e hoore goɗɗo woni termude, ko si tawi ɓe rakana, ɓe fof ɓe wonti sengo wooto, rukunu. Ani ɓe fof ɓe woni côté, ɓe woni sengo, ɓe nanondiri, wata qaraba ɓe ɓattondiri, maana ɓe haaldi ɓe fotti. O wi wona fi awwali tasawumi, wona ka arande fuɗɗagol terme. Toon tiyami ene ko jelu ni, ayni ko 1 million. Tawi on ɗumannaaki taw. E ɗon si goɗɗo ari mo, ene 700 000 heɓay. Ko sella ɗon haray, mo ɓe yo, yudli mi dalwi. Madama taw hay gooto fotti dal taw e yeeyowo. Ɗon haray mo ɓe yo yoɓu ko mari feere ko. No dagi haray. Ko noon kadi ka yeeyugol yeeyoɓe ɓen, si o ari ene ɗum ɗo huunde ka ari no woodi. Eyi, mi no mari. Eyi, mi no mari. He, are ga. No woodi ɗo, he, o yiyaali. E are ga, he, o na ene wondi ko baya, are ɗo. Ɗon no sella, ka fuɗɗoode, madama ɓe nanondiraali taw. Hi, on haray no sella mo ɓe, yo weeɓu. Ka termugol, ɓe waawi termudude. Ka yeeyugol mo ɓe, yo ɓannu marchandise muɗum holla o en. Manta. Wal bay'u yan'aqidu bil kalami wa in lam yaftariqil mutabayi'an. O wi ngeygu ngu, ko ɗo dammugal ngeygu ngu, ko ɗo gasi. O wi ngeygu fiɓoray haala kan tun. Yeeyan ɗum ɗo haa sabakaari. Ɓeyde seeɗa. Waɗe haa sabakaari. Awa. Yeeya, mi yeeyiima. Yeeya, ɗum ɗo ko jelu, ko haa sabakaari. Awa, mi soodi. Ngeygu fiɓi. Ka Maalikiyankooɓe lanni. Huunde hannde kadi ko watta ɗum ɗon ronka laataade alaa, sinaa hara e ni si ar on tigi jeeji oya jaɓi. Woni ɗo jooni, halas, ha, o wi hay si ɓe seedaali. Ɗo, Maalikiyankooɓe ɗon hiɓe lunndi hadis feeñuɗo, selluɗo ken, Imam Malik ɗin filli mo. Al bayyi'ani bil khiyari ma lam yatafarraqa illa an yukhayyira ahaduhuma al akhar, aw yukhayyira ahaduhuma sahibahu. Yeeyondirɓen ɗiɗo, hiɓe e sunngo. Ani hiɓe suɓinaa, gooto kala no suɓinaa hakkunde firtugol e wulnugol, ani wulnugol feƴƴingol ngol, ɗo nde ɓe sertaani. Maalikankoɓe ɓen ɗo, ɓe inni kamɓe sertugol ngol ko sertugol ka konnguɗi. Yeeyan, awa mi yeeyiima, awa mi sooday, mi soodi. Konnguɗi lanni, ɓe serti ka konnguɗi. Hannde kadi ngeygu fiɓike. Khiyaaru majlisi alaa ka maɓɓe. Si en termi haa en fotti, a waawataa yiltaade no, non, no jooni haray ɗo en fotti, kono jooni min mi firtii nani. Ɗo, tigi tigi on ɗo haray mi taw, calculi haa mi taw ɗo haray mi yaltaade. Alaa toon ka Maalikankoɓe alaa few. Ko sama kala wonda. En fotti. C'est fini. Ɗum ɗon woni ko soodoowo on faalaa yiltitaade, woni ko yeeyiiɗo on faalaa wulde. Ɗum alaa ko ɓe hara en fii Allah, mi jeejima yandi, mi ari en fotti kono. Wallahi mi taw muraadi ɗo ɗum annaaki. Ɗo mi yaltaali few, hara mi jeejima fii Allah. In awa, mi newni jooni, firte. Jumhur en wi'i o fannin hiɓe ka ɓe yeeyondiri ɗon, ɓe sertaali. Nis ɗo ko no heerano mi firti. Oya alaa hewnde ko wolo. Ko ɗum ɗon hawrinde hadis on, sallallahu alaihi wasallam maaki, yeeyondirɓe ɗo hiɓe e sunngo. Yani gooto kala no suɓinaa, est-ce que continue ka firtay, ma lam yatafarraqa ɗo no ɓe sertaali. Abdullah ibn Umar kanko woni raawil hadis, kanko filli hadis on. O firi hadis on kanko tigi, o firi golle makko ɗen. Si o soodi goɗɗum e juuɗe goɗɗo, tawi himo hulita on ɗon, tawi ɓe firtu, hakke tawi piiw ko weli mo moƴƴi. Jooni mo faala jooɗaade ɗon ko neeɓi. Himo anndi si mo jooɗi ɗon haray haa jooni taw lannaali fiɓaade. O immoto, o acca mo ɗon, o yaha haa to taw, non o arta. Haa ɗo voilà, it's okay. Jooni, o anndi ɗo jooni problème lanni, o woni, o seeri bulor nden haa hatti. Ɓe fello Imam Malik moƴƴi noon, kanko tigi o filli hadis on, kono o ƴettaali ko feeña makko. Ɗum waɗi Imamu Shafi o wi, "Mi anndaa Malik, ko hoore makko o huti, ka karamoko makko o huti, dow to mi susta wowlude." Te dow toon ko sahaabaajo. Ibn Abi Dhib, o wi, o yustab Malikun fi hada. O wi o Malik no duwa wiyeede yo tuubu, sabu ko rutti o hadis ɗo ko. Kono ɓe faamaali, Imam Malik ruttaali hadis ɗo. Bal awwal al hadis. Kanko iftirak no wiye, he, hawla'i mutafarriqun. Ɓe no serti few. Tawa ko honno ɓe serti? Ideeji maɓɓe no serti, ma konnguɗi maɓɓe no serti few. Ko oɗa wolta ko, oɗa wolta ko no serti few. No waawi hara ko sertugol ɓalli ɗin, maana ɓay sertugol ngol no waawi wonde ka konnguɗi, no waawi wonde ka ɓalli, kanko o ƴettiri ka konnguɗi, fii kala ko ka sertugol ɓalli ko ɗon ɓuri ɗumannaade. Kono karamokoojo si tawi woni o waɗu ta'awil hadis o ko bugitaaki mo, kanko ko ni o faamiri, haray ko ijtihad o nanngitirtaake. Te kono ko selli kon, ko si tawi kamɓe yeeyondirɓe ɓen ɗiɗo, si ɓe sertii ɗon, woni ko mo bee maɓɓe yaaru feere, woni ko gooto e maɓɓe acci ɗon oya yahi. Non, si hay so yahi haa ɗa, o arti, haray lanni humike. Kono tanki ɗum waɗaali, haray ɓe sertaali. Jooni si a fotti e goɗɗo e avion, on haaldi ɗon, a inni ene, o wi, Ene, na onon nani jogi terrain ko baya ɗa. Way ko min jogi terrain. Min nani on yeeya mo ne. Ii, on heɓi client? O, oy. Ko jeli yeeyoton mo? Ah, ko 500 millions, non ko ɗum woni mo ɗaɓɓirde. No ɗuuɗi, atte 450. Awa, ella ala. En fotti, gasi jooni, si en hewtoyi tun, dès que en hewtoyi, jonna en mbuuɗi. Fanni on ka avion, yo jogi khiyar. Si ngal cippoyike, on serti goɗɗo o, o yaariɗa, a yaariɗa haray, lanni jooni haray fiɓike. Si tawi koye grand place, ma ka boutique, a soodi, a yalti, haray fiɓike. Mana ka ɓe jooɗi, ɓe haldi, ɓe fotti ɗon, on place ɗon. Si goɗɗo e maɓɓe iwi on ɗon, déplace ke, haray ngeygu ngu fiɓike. Fanni ɓe déplace aki, ɓe jooɗi ɗon. Hay si ko ñallal ngal fof ɓe jooɗi ɗon, ɓe yara ataya. Haray fiɓaaki koye taw. Mañangike noon. Wiyete ko mañangike, kono lannaani fiɓaade moƴƴi. Rosi, no waawi firtaade. Kala e maɓɓe niistuɗo, o firta hara o disnaaki oya. Si tawi noon ɓe serti, si goɗɗo e maɓɓe niisiti, haray ko yo jeeju. Waawi firtoygo, ɓe waawi wulude. Kono ɗon haray ko niisuɗo on ko on yo, on ko yo jeeju oya. Ngar noon no wertini wonde oya kañum kadi yo jaɓu. Aɗa maaki, man aqala musliman fi nadamihi aw fi ma nadima, aqala Allahu asratahu yawma al-qiyama. Si tawi siɗɗo maɗa a soodi e makko, o niisi, o ɗaɓɓirima yo firtu, yo wulu. Si a jaɓi on firti, an kadi bakkatuji buy ko wannoɗa Allah yafatoma yawma al-qiyama. En torki Allah yo yafa en bakkatuji men ɗi, yo Allah faamu en diina ka faamu selɗo, arsike en kadi gollitirgo ko faamu ɗen ko, jaɓanen ko golɗen ko. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Na? Na? Yo? Na hande. Gila honto ni? D'accord.